fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jingue jeeri to jeeriyel tumbere to awoynata to lobbuɗo barogala to lojolo to mafodu to hudallayi to sinthiane diakiri to jokkudi to hoore ñiiwa ko on takkusan juuɗa ha e nder galle elhaji oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to lekseyba goural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gaddi ɗi kabaruji men to leydi Mauritanie yimɓe dawrugol e yontaɓe falɗe ka haydi kala ndendi ndi guura kew ko dokkiri e ɓiyoga e yimɓe kay famille aji jeeyaɓe e yoolayre wonnode to kay haydi to leydi Sénégal alarba hande o e alarba ɓennuɗo kala teskama jooɗaki jonde jagorɗe fonnode jooɗade kala alarba yimɓe dawrugol hewɓe noon kolliri tigui wonne yidde Macky Sall e oɗo saaha joni ko addude waylo wayloji e nder équipe jagorɗe ɗe to leydi Guinée Conakry to leydi Guinée Conakry to leydi Guinée Conakry hollirama tigui landaji dawrugol kewɗi kolliri beltaki tigui e koyɗe ko beltaki tigui ene Thomas yayi boni ko médiateur cuɓaɗo ka yoddo koyɗe jaam hakkude CEDEAO leydi Guinée jaɓɓal ngal yabbingal landaji dawrugal kewɗi kolliri beltaki hen to leydi Ukraine ko ñalawma hande o leydi Ukraine mawninta manditare muɗum lebbi 6 joni noon caggal kay ko leydi Russie ene joora mabɓe bomboje Boris Johnson ko premier ministre leydi britannique yettima tigui e nder leydi he tawtorade ndena manditare bisimilla mone ketki hotondirte joni joni piren pacciren kala rafi mon jiiɗa ene jogii lekki kene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwru ken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako no haako wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani joni joni keɓa hen cellal ɓandu maɗa gorel teya ala rewam ala effet wattama haydara a yarat tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ina cukkito an joguiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC jogui caɗele cardiaque mo ƴiƴam heewi e nder ɓandu mum taw dogata ko nonne kadi joguiɗo sukara e nder ɓandu muɗuma caɗele gorago ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel tayya mbatta ko www.goreltayya.com so tawi koto leydi Mali gonɗa Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare onon jooɗi koto Nioro mbatta ko 72 68 11 54 so tawi koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abouba 282 29 43 so tawi noon koto leydi Sénégal 77 428 85 88 jokkodirta ko biyeɗo Amadou Thioban on noon koto Jambe so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gorela teya kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone alarba nogas e nayyi lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue youtube ko meñi men sehil men saydou abouba hono mbiruɗen gardi ndi kabaruji men koto leydi mauritanie pudorɗen jeen ha to kay haydi to ka haydi noon teskama yimɓe dawrugol e notable uji wondude e yontaɓe tawateɓe e nder wuuro ngo e ko taari ɗum kala ɓe mbaɗi mobilisé ɓe gaddi balle paydude feewi ko fati e guura wonande kay ɓe en taw ko jaayaɓe e toɓoji bannoɗi yo layru e nder haydi oɗo action noon taw ko privé o tawti tigui action mo laamu ngu wanno gam yidde faabade kay ɓesguji ɗi ha tengti noon ko wayno ngalɗo catala bitegal CSA woni commissariat à la sécurité alimentaire addunoɓe ballal mumen faade ken qime ha ujunere temedde joyyi famille ɗum wonno ko ñande aleta ɓennuɗo yimɓe dawrugol noon tinaɓe adduɓe balle mumen e yimɓe yontaɓe falde nde tinaɓe adduɓe balle mumen faabade kay ɓeɗon ka haydinaɓe jaayaɓe e yolere wannode toon ɗum koko wayno ɓeɗo hono biteɗo Ba Yaya Bokara o meeɗino wonde ministre nde leydi he wondude e Ba Samba on ko cadre to ministére de l'hydraulique et de l' assainissement kalfinare ko fate wadde forage uji e nder leydi he wondude e oɗon taw ko gardiɗo les établissements Aliouna Samba Ndiaye e waɗɓe ko ɓeɗo tigui tina nanni juuɗe e jiifaji mumen jaltini koppereje kewɗe no fewi sodde guura ko wayno maaro e gueɗe jaadoji hen gam faabade kay ɓen tawateɓe yoolaru e oɗo saaha joni dirtinaɓe e galleji mumen ene joncoya ko e nder nokkuji ko wayno to lycée kolde kaydi ha collége kay haydi ha to école biteɗo école Varouqa mo kay haydi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jiyen ha to garlola catala bitegal la bitegal la RGF woni l'amicale des ressortissants de garlola de France ko fedde rendinɓe cefenɓe cihlagal rendinɓe garlol naɓe wurɓe nder leydi France ɓe ndendini koppereje mabɓe ɓe coodi ɓe nuldi ambulance kesso pulo jaaduɗo e jamanu ɓe nuldi ɗum to dispensaire wuuro mabɓe to garlola yimɓe wuuro ngo noon kolliri hen weltare mum mawde no fewi ɓe jaɓɓorima ambulance o guila e jimi e jimdi kala e poɓɓa e kelle wondude e buubaji kala hollirde hen weltare mabɓe yimɓe diwan o ɓe bismima autorité ji administrative e municipal wondude autorité ji sécuritaire e dendagal yimɓe hoddiɓe mabɓe kala ɓe mbawi bismade ɗumen gam e saaha wadde réception oɗon ambulance feccude weltare mabɓe wonande kay e ɓeɗon hoddiɓe mabɓe ene jiiya noon e cete walluɓeɓe tigui haɓe mbawi hebde oɗo ambulance kesso pula jaaduɗo e jamanu tawa kadi wona ko sooda ko koppereje kewɗe no fewi hono ngalɗo catala bitegal ko aliya wondude e fondation France ɓeɗo mbawi walludeɓe haɓe mbawi hebde oɗon ambulance hano hannirtini ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal paɗen ha joni to leydi Sénégal ma jaɓɓo musidɗo men sehil men hono Dj Diallo Dj Nanka FM assalamu aleykum Dj ko hanki fuɗɗi 48 heures vers toon to cuuɗi meɗen Mbolo Birane taw noon fandare oɗon 48 heures ko wawde awde leɗɗe taw noon yuɓɓini ɗiɗon ñalɗi ko association wallu diwan e dusidirde e mairie mo Mbolo Birane dendagal hilifaɓe ɓe kamɓe kala ɓe gari wawde tawtorede ɗiɗon ñalɗi ene artanen hen hono coordinateur Ibrahima Kebe omo artanen tigirigi e ɗiɗo ñalɗi on calminama on juurama ko Ibrahima Kebe mo Mbolo Birane en jetti Allah e juule nelaɗo ko arde ɗo tan koye 48 heures vers gonnen ɗo e commune Mbolo Birane kañum e wallu diwan ko fate lorgo leɗɗe donc hande wonno lancement campagne 48 heures o en jetti Allah noon en jetti commune men en jetti Allah en jetti agence sénégalaise de reboisement directeur o e hoore mum arnoɗo wondude commandant Dia woni commandant inspecteur eaux et forêts mo région mo Saint-Louis gila hanke ɓen ɗo henna en beltima noon nde tawno 1532 leggal ari ɗo ujunere e temedde joyi e capantati e ɗiɗi leggal tawa 272 o ko leɗɗe ɓuuɓo baɗɗe ɓuuɓri ko heddi ko henno ko leɗɗe ɓesnoje ɗum ko yettere Allah weeli ene campagne o foof ko tellade galle yo galle commandant o e DG o ina tuto leɗɗe no tuddo e joom galleji en ɗi donc cela veut dire jiɗɗen wiide ko ñalawma o dañi woni yo Allah hokku en enen fof famde ko enen bonnuno ladde nde mbawen fewnide ladde nde taw eɗen lora leɗɗe Allah jarama on jarama
ko musidɗo moɗon Siraji Diallo radio nan ka FM Galoya ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. DJ Diallo golle ma jooɗi peewi eɗena mbiya tan kamɓe mbolo biramnaɓe nde ɓe mbattata hakkillaji mabɓe no feewi ɓe toppito ɗen leɗɗe eɗena mbasiyo kadi dendagal guure men kala e kala saaha yo lora lekki hoɗono Baba Mal heewide ni mone men foof yo aw lekki saabu lekki ne heewi nafoore habaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni alarba hande o fonno joɗade jonde jagorɗe woni ko wiyete conseil des ministres to paali présidentiel to kono jonde nde joɗaki ko noon kadi teskama alarba oɗo alarba noon woni alarbaji ɗiɗi deggodirɗi ko jonde jagorɗe ponnoɗe joɗaki e nder leydi he oto alarba noon teskonoma hanno jonde nden joɗede ko hoora nden oɗon oto alarba ɓennude noon teskonoma hoɗoji leydi ndi hono Macky Sall ene tawetno e jillu mum caggal leydi heɓe kollorino ko ɗum saabino jonde nde joɗaki alarba oɗo noon alarba hande o kanko Macky Sall hoɗojo gendi Sénégal mo tawi e jaati e nder leydi hen kono noon jonde nde joɗaki yimɓe dawrugol hewɓe noon miijotoɓe kollori tigui wonde kay haadi jonde nde joɗade ɗiɗo laabi ɗiɗi deggodirɗi kay ko hoɗojo leydi ndi woni koye heblanade ko fate ko wiyete remaniement ministériel woni tigui addude wayloji kewɗi e nder équipe jagorɗe ɗe kadi e taskama e nder jonde mabɓe sakkitinde joɗade nde nden kadi wonno jonde mabɓe arwanide nde ɓe jooɗi noon taw ko caggal sumgoji sarɗiji bannoji e nder leydi he kanko hoɗojo leydi ndi o sorɓiɗiɗo ɓeɗen jagorɗe tawtornoɓe jonde nde wonde ɓoyata mo waɗa wayloji o waɗinoma jertago noon faade dendagal ɗe jagorɗe makko ɗe moni kala nde wawata préparde hano hannirta ni waɗa en ordre ɗiɗon dossier ji tawa ko des affaires courant mbawa nelde to poti neldede hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen duuɓi ɗiɗi joni noon ko ɓen wiyeteɓe catholique woni diine isayankoɓe mbaɗani hijjore men hijjore mabɓe noon woni pèlerinage mabɓe ɓe kewi wadde ɗum koto Rome fodde 350 neɗɗo ko ɗum woni hitande hikka nde maɓe jaa tawa kadi ɗiɗo duuɓi ɗiɗi deggodirɗi hannoɓe yaade ko bone coronavirus saabu teskede noon coronavirus o ustima no feewi ɓe kollori hitande hikka nde noon kamɓe catholique en woni diine isayankoɓe tawateɓe nder leydi Sénégal ɓe kollori 350 neɗɗo ma mbaw wadde hijjore mumen to Roma hano hannirtani ɓe kollori noon ko alarba hande o no gasanayi août ɓe puɗɗoto ko wiyete dévotion mabɓe ɗum noon ma yaɗo ha sappo e tati lewru septembre dartodu hijjore mabɓe noon ko jonte tati ɓe mbaɗata ɗum noon no ɓe jilloto noon ko ɗiɗo nokkuji ɓe jaaha to Roma ɓe jaaha to Israël ɓe jaaha kadi ha to wuuro witego Lourdes ene tawe to leydi France ɓe kolliri noon hollirama ɗiɗo duuɓi ɗiɗi ko yahaka ko foof taw ko coronavirus hanno yaade ɗum teskama noon biye koɓe cakkitino yaade ko ɗum woni biye feere o haydara ala ko ɓeydi hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen talata hanki o no gase tati lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e no gasi ɗiɗi Macky Sall horejo gendindi o bismima o joddima en audience to palais présidentiel to hono directeur général banque Bogne biteɗo fond saoudien de développement hono biteɗo sultan al marsad noon ɓe ciifodiri e nder jonde nde noon ɓe ciifodiri sifande tekkude nde feewi nden sifande convention ko fate financement on boñene finance kene qime hano gasi jeeɗiɗi milliard taw ko franc CFA on haalis noon ko renata koko fate fewnude lawol goudron tuggade hoore fonde faade Matam ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to nokku biteɗo Bargny accident musɗo teskama toon talata hanki o e dow route nationale accident o noon waɗi hen mayɓe tato e barmuɓe nogasa ko camion goto kañum felɓodiri e bisa mo hinde tata doganoɗo e ligne mo 89 ko chauffeur camion noon kañum ronki halfude oɗon camion o mabɓi e oɗon bisa mo hinde tata teskama noon kamɓe tato wasɓe pitali mabɓe ɓe kala ɓe jolno koye bisa tata o kamɓe tato kala ko hen ɓe jolno hen goto noon ko nayejo jeeya ko wuuro witego Bargny taw ɗum noon tata hen hollirama kadi hen goto ko naye debbo keddiɗo o noon ko tubak woni ko koɗo tubak mo jeeyaka e nder leydi he koskiji mabɓe kamɓe tata kala ene tawi oɗo saaha joni to morgo mo Rufisque ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar jeen ha to Touba galleji kewɗi joolima
to Touba tagal kay toɓoji kewɗi ndiyam nde camnotona to legal bitengal Darou Rahman ko goski cukalel gotel ngel jaarewel kañum tigui yiita e nder ndiyam hen arde wurago teskama noon ko goski cukalel jaarewel duuɓi sappo e tati cukalel gurel goski hollirama kadi guesse kewɗe no fewi mbawi tigui bonde hen e yolade hen yimɓe hewɓe noon e gui galleji men e oɗo saaha joni kollirama tigui ne tawe nder nokkuji goɗɗi saabu galleji men ha e ñalawma hande mo kalte noon tawe tigui e ndiyam kewɗam no fewi honollirama kadi hono Félix Antoine Abdullaahi Dioma kañum ne waɗi jillu mum ko jagorgal nder leydi hen o waɗi jillu makko haada Touba yirude guite makko kayit diƴƴiɗe potirtine ene yolere ndu no fotiri o holliri noon ma leydi Sénégal daro kay ko e mbadi plan Orsec fabade wuuro Touba siftinde on noon ko lew ko balɗe seeɗa heddi e ko fate maggala Touba e oɗo saaha joni noon Touba ne tawe e yoleru ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal ade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolleri alarba hande nogas nayyi lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi wonde kay ko temedde jeetati e yimɓe nogas woni holkisaɓe nder waktuji nogas nayyi cakkiti ɗiɗi e nder holkiso he nogas goho tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi ɓen noon hen goto ko cas importé woni ittuɗo caggal leydi hen goto ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o no sappo e jeenayo heddi ɓe kala ko communautaire woni hay goto anda to ɓe itti oɗon rafi e nder ɓe cellaɗo ɓe nogas jeeɗiɗo kepti cellal men paati galleji men hay goto ala mo rafi o yooɓi hay goto kadi ala tampuɗo e oɗo saaha joni leydi Sénégal so tawi ko doggol winditiɓe mborosa covid sappo e jeenayyi ɓe jettima capanɗe jeetati ujunere fayi yimɓe jeetato so tawi ko heftuɓe cellal men ɓe jettima capanɗe jeetati e joyyi ujunere temedde jeetati capanɗe jeetato e yimɓe jeenayo so tawi noon koɓe rafi o yooɓi pittali men doggol ngol yettima ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetato so tawi kay oɗo ñalawma hande ko heddiɓe juuɗe safroɓe tinaɓe wonduɓe coronavirus nder jokli leydi he kala koɓe temedere capanɗe joyo neɗɗo so tawi ko ƴettuɓe ñakku mumen tugui ko rafi o ñakku ngo yetti leydi ndi faade o saaha joni ɓe jaare million e temedde joyi e nogas ujunere e temettere capanɗe joyyi e joyyi neɗɗo woni 1 520 355 personnes ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Expresso ko société téléphone mobile gonnoɗo kay e procédure riwde fodde kene qime ha capanɗe joyyi gollotoɗo ɓena gollotoɓe kala noon fonnoɓe riwede hemnoɓe kayit men licencement mbaɗino seppoji mumen e moɓodiral mumen hono jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate faggudu wawi tigui dogde koyɗe jaam e oɗo saaha joni jamma dañama ɓeɗon capanɗe joyyi fonnoɓe riwede waɗnoɓe licencié kamɓe kala e oɗo saaha joni ɓe nodditama yooɓe gar ɓe mbawa ƴettude golle mabɓe hano hannirta ni ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar kabaruji men e ɗemgal pulaar seno wima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen ñande altine nogas e ɗiɗi lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi gonɗen ndu joɗinoma ndu joɗinoma hoto cetala hoto cetala bitengal walla nokku biteɗo CFCT woni tigui centre de formation des collectivités territoriales ɓe jaɓɓinoma atelier taw ko atelier de formation heblude kay ɓen taw ko wiyeteɓe sous préfet ji kesi pulo fodde kene qime ha temedere capanɗe jeetato sous préfet hesɓe pulo taw ko suɓaɓe oɗo saaha joni yo mbaw tigui addade ɗiɗon nokkuji heblo ngo noon go waɗata ko balɗe joyyi ɓen temedere capanɗe jeetati sous préfet kamɓe kala noon maɓe mbaɗe heblo ngo hano hannirta ni ɓe keble ɓe gandine ko fate relation ko fate rédaction administrative holno windete ɓe gandine kadi ko fate amen ko fate aménagement ko fate aménagement des organisations ko fate contrôle et suivi des associations et des partis politiques e ko fate juɓɓingol subgoji e ko fati kadi e gerde ko gueɗe kareli ha e rentade e hadde wona kareli kala e gestion des personnes administratives wondude e andude ko fate état civil addino oɗon série ko ouverture cérémonie o noon ko ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation hono colonel Abdullaahi Mayga ene tawtora noon hono oɗon cérémonie kadi uddidugol ngol représentant catala MINUSMA woni laafaji mbulaji tawteɗe nder leydi hen hono biyeteɗo Daniel Koroslak e personnalité ji kewɗi mbawi tawtorede ouverture cérémonie o ha joni ko leydi Mali keddoɗen
homosexualité woni tigi debbati gorkati en walla gorkati en ene hada tigi ndara leydi Mali ko hunde añande ko hunde waɗani interdit wonande aadaji mabɓe e wonande diineji mabɓe kala kono noon hay kuulal gotal e ndara tuñirgal leydi Mali ala ko fati kay so tawi neɗɗo nangarama ɗum non woni debbati gorkati so neɗɗo nangama ko debbati gorkati walla ko gorkati deppati so nangama ala kuulal haydara ko fawa e jomuma hollirama noon halfinaɓe ko fati windude kuule e ɓulliltoɓe hakkillaji men jooɗima kene wona yontere jamma e ñalawma kala ɓe mbawi tigui windude kuule ɗena kuule noon ko fati kay e wadde interdit e harminde kala kene wiye homosexualité woni debbati gorkati ndara leydi hen hono ministre mabɓe kalfinade ko fati justice biteɗo Mamadou Kassogué o holliri tigui wonde ko fati hono homosexualité ko relation contre nature o holliri justice hamo leydi Mali jaɓata ɗum kadi jogorani jabdi ɗum e ndara leydi hen o holliri noon ɓoyata tigui ma tunogala kesal ngal ma yaltine tawa kadi kuule labɓe ceera ene yaltine hen jofiɗe kay ko fati kala nanguiraɗo gorkati debbati walla debbati gorkati kala nanga ɗum tawno fawe ko amre fawno ha forti koyɗe ha joni koto leydi Mali keddoɗen sappo e jeetati lewru utto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas sappo e jeetati lewru utto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi watti on paami tigui duuɓi ɗiɗi ko fati manditare ko laamu Ibrahima Boubacar Keita liɓano ha laaɓi taw ko catala bitengal M5 RFP woni mouvement du 5 juin du mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques ɗi e gardugol imam Mahmoud Dikko ko kañumen defno fayande nde ha defti koninkoɓe leydi ndi e gardugol kolon Azimi Koyta ɓe mbawi arde jokkidde walla mbiyen rottude nde ɗon fayande duuɓi ɗiɗi joni noon ko Ibrahima Boubacar Keita folla e laamu ngal ɗon halfinaɓe ardiɓe catala bitengal CMAS ɓe jooɗima tigui jonde mabɓe conférence mabɓe de presse mawninde nde ɗon manditare wattore duuɓi ɗiɗi ɓe mbaɗi erago noon faade autorité ji faade laamu leydi ndi ɓe mbawa tigui rendinde dendagal ɓesgu Mali kala ɓe mbaɗa ko wiyete sursaut national on sursaut national noon koɓe kolliri ko ɗum tan faaboto leydi ndi e oɗo saaha joni andinde kadi e ittude mette wonande ɓen jinnaɓe ɓen jinnaɓe ɓe ɓesguji mumen walla koreji men pittali men ittanno e ndera ɗiɗon mouvement ji ɓe kolliri noon hono holliri coordinateur catala bitengal SMAS hono biteɗo Youssoufa Diawara SMAS kolliri kadi wonde ha joni eɓe keddi noon eɓe kesɗina kadi wonde ha joni eɓe jaadi eɓe ɗofta laamu transition ngu e jaɓɓal wona yaɓɓude e miijo woni e miijade ngo ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar koto leydi Guinée Conakry paaɗen hono docteur Thomas Yayi Boni gonnoɗo hoorejo leydi Benin oɗo saaha joni kañuma suɓa waɗa médiateur CEDEAO e ndera leydi Guinée Bissau guila ñande nogas e goho guila alet nogas e goho lewru juko gonɗen ɗum omo tawe ndera Conakry lamorgo leydi ndi teskama noon taw kadi ko nguɗo waɗi jillu makko ɗiɗaɓu tugui kay ko suɓa waɗa médiateur saabu ka e lewru juillet mayno ɗum o yaɓɓino koyɗe makko ha toon to Conakry dendagal noon ɗen ardiɓe landaji dawrugol e yimɓe dawrugol hewɓe e partie civile hewɓe kolliri tigui beltaki haydara e jaɓɓal ngal o yaɓɓi ngal saabu kay tugui ko suɓa faade oɗo saaha joni ya gartaji ɗi waɗata kala o meeɗa joddade hay landa dawrugol gota o meeɗa joddade hay goto e ɓen mawɓe landaji dawrugol ko laamu transition ngu ko ɓen tan o joddoto talata hanki noon waɗanoma programme wonde kay mawo joddo kanko Yayi Boni e ɓen ardiɓe landa wiyete kam RPG taw ko landa ka Alpha Condé ardino kono noon ala dernier minute ko ɗum tigui ɗum dirtina walla haytina yimɓe hewɓe noon kolliri hen metti mumen no fewi ha tenti noon e oɗo biteɗo Rafiyou Sow ko hoorejo landa biteɗo RPG ko kanko mo jeeya kadi e mawɓe ngallo catala bitegal ANAD woni Alliance nationale pour l'alternance ɓe kolliri noon o holliri tigui hen mette makko no fewi saabu kay o holliri ɓe jaadani haydara e jaɓɓal ngal Yayi Boni woni yaɓɓude oɗo saaha joni kabaruji men ɗemgal pulaar so nummima to leydi Guinée kabaruji men joolam jaɓɓeru ditten kabaruji men koto leydi Ukraine ko ñalawma alarba hande o mawninta mannitare mum haɗani noon leydi Russie koko wanno tigui menace wonde kay ene wawi jorde
homboji mum ñalawma hande o to Kiev lamorgo leydi ndi kono hoɗoji leydi Ukraine holliri tigui koɓe mawninoɓe manditare nde hano hannirtini Boris Johnson kañum woni premier ministre leydi Britannique o ƴetti laala makko ndi waka o yeehi to leydi Ukraine tawtor yede ndeɗon manditare teskama kadi ko ngolɗo woni lawol makko tataɓiwol komo tawtore ndeɗon manditare jeytare indépendance leydi Ukraine ko holliri tigui hoɗojo leydi ndi holliri hen weltare mum mawde no feewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tongon habruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba so tawi noon koto bolol doga ko musidɗo men sehil men Didier Nanka to tawi noon ko habbu ko fati e ko tawi ko fati e karalle ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on